إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد
মুখে কোরআন আরিন্দ রয়াওরে মুন কোরআন নে কোয়ে সুন্না টু উইন্দ রয়াওরে মুন সুন্না নে লংকা কা লেমা উইন্দ টু ওন্দে কো হরে ভরে নাওরে মে আতে মে গাকি সিদু উইন্দা কা লেমা উইন্দা থাকরে মোরা নন মাইদে আন্দিরু লোয়ার ওয়ালা নো হরে মাকো ওয়া সে নবি মরো হল্লে মরো এনে নাইন জাঙ্গান্তে বে কোনিও নেন জবতান nain halsino be haqqillaji ne neɗɗo latiyama waɗi ani so yetti noon ko jannganta halfinde mo haqqillaji mum o firanaɓe ɓe heɗanomo o nananaɓe o jannganaɓe o famanaɓe ɓe inna mo ustage barakallahu fikum o lappanime rasdaɓe yo allah ɓoynoon ɗo si o addi ɗin ɗo o jaddani hende aray il fait tombe de personne il fait trompe walla aray waɗayniti sabu se rutti ɗi ɓayde ruttayɗi o anday wonaaɓe o joƴƴini mo yewta ɓen ɗo woni addande ɗimojiji menenamen mboboɓe kono harayde en heeɗi hanane mo si o alani en ɗum ɗon jannganen mo non ka qur'ana ɗo ma ka qur'ana maɓɓe ɗo ka o yeddata ɗon allahumma salli ala muhammad ala muhammad اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا مدبر الأمور يا باعث من في القبور يا مجري البحور يا ملين الحديد لداود صل على محمد وآل محمد oɗo tabarsi himo tabintinni ɗum ka deftere makko al ihtijaj ali wi mene inna nara anna babakirin a hakkunnasi biha ko abubakir min yiwno nden ñande no ɓuri hamdude e khilafam ay al khilafa innahu la sahibul ghar ɓe landimo fi honno ali wi innahu la sahibul ghar ko kanko woni wondunoɗo e nelaɗo ka nder fammere id huma fi l ghar id yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana ko abubakir wonnoɗo ya ayyuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين طيب ينفو ينان دي ده يوتر مكونا جنون باي الله ودي القرآن ودلين ودهم حريناك ومتفي إن شاء الله sabu qur'ana o e hoore mum dallinoraɗo allah subhanahu wa taala jippinɗomo on no wi onon gomɗinɓe ɓe heyi wa in tanaza'tum fi shay'in si on luutondiri o yeddotiri on pooɗontiri e huunde no dagi ma no harmi no tabiti ma tabita ko dalil aboubacry lontagol maɓɓe mi woduno e annabijo on ka fammere ɗum ko dalil o ɗum na dalil hon watto farudduhu nattee ɗum ruttee ɗum ñaarinoree ɗum ilallahi ka allah ka deftere allah
waila rasul e ka nabi jonno mahin ka qur'ana ka o nodditi wo ko dalil lonta wala abubakar min dun nadali allah hayna tarikh yanko ben fu fotti wonde ko abubakar wonduno e annabi jom ko be yanna makke be adamajin na taw fu fotti zamnode e windo be tarikh ka taw wi be o abubakar no tun tawano e jabbi be ben annabi jom madina kono be wonde no ma merdo kono gati joni kango yetti bangi wi be be ko abubakar wonduno e annabi jom dum ko dalil lonta ko abubakar jonno allah walle ko qur'ana wa dun donno ko tawete ko ka suratu at-tauba kono be janganta en kadi ayaw ha walanna takko himbe ben faam ko be yide dun ko kanko en tani es men is huma fil khar robe darto kono en ala jabude dun sabu qur'ana jaban yilto to jangin fiw ayaw gilaka ka aya chapanta ti e jene to naam ko Allah witon ko illa tanfiru yu'adhibukum 'adaban 'aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a wallahu 'ala kulli shay'in qadir aren non joni ay mo fala den watti do hondo o wi illa tansuruhu si on wallani annabi do فقد كغوغا تبتي نصره الله أن وليمو إذ تمال أخرجه يلتنمو الذين بين كفروا يدوه يلتنمو بس ثاني يسنين إمو ديدو إمي تابي إذ تمال ونو هما كم بديدو في الغار إبكا فمير إذ تمال يقول ويا ويا نينو لصاحبه وندي نمكم ما هذا بدلوا لا تحزن وتحسنوا إن الله نعلى معناهم وندي أنا والله أنا هرى أبو بكر قلتنا المتنة هي بحسن جيني يو النبي يو أندين تنبك وكم بي النبي يو وندي imana kangal Abu Bakr ngal jogi dar jamo be jogi titre mo be jonna on hibe wondi annabi yo ngal imana gal don ko be annabi andin tira be gadi kori Allah no wonde ko minge ma wondi do haray yo be watta yili ko don yonto ko dum be wi wo ko dalil ni kono du wonani dalil wallahi kono yi do Abu Bakr haray annabi no andin timdebe kori ko Allah no wondi e min e ma wata suno ko suno hondun Abu Bakr suno to ma dama e be wondi e annabi jom no wondi Jibril e malaika fu ben malaika e Jibril no wondi e Allah no wondi do ka hono Abu Bakr suno ha annabi mo la tahzan wata suno e do hondu woni turade andin tinamo inna Allah ma'ana mo wondi e ne hara ko Abu Bakr mo wi do me lawuzina sinno pensa ma iman gonde nada Abu Bakr bi imanil khalq hara imanaga Abu Bakr pesida e imanaga tabunko la raja iman Abu Bakr ko iman Abu Bakr on tedda ko dum wata si di pesida ma ko dum pesa ba ene ko Abu Bakr wondo ta ko kon sunoto ha annabi jo andintina mo wala tahlan wala suno inna allaha ma'ana allan wandene hala no gasa ko dum famdo kono kondu woni apero kisan fa anzalallahu allajibni sakinatahu deje makko den kan ko sakinatahu yurme de makko sakinatahu sakiyati da alayhi edum makko edum ay problem kawo no bay Abu Bakr sunu ke wi ma ono wi be ko Abu Bakr annabi wonduno ala kulli hal mu wonduno de annabi bay o sunu ke bay o wuli ma o hula ni hunde de tawno wa heba ali mu falano annabi mo la tahzan wa tasunu inna allaha ma'ana allan wonde mai fa anzala allahu kiza alla jitti li sakinatahu dejere makko den kan wala alayhi do makko do annabi jo ko ino no en to ko sani yes nayni iz huma fil ghar Medido tuma kambe dido hibe ka pamme. Wondu gongol ko kambe dido.
ka Allah jippini deeyere den do yurmeede den do tranquillité o alayhi ko do mako kanko dum kanko mo wala nabi do honto mo wondu non to honto saay saaleed men do bawi dum ko deli bawi dum ko marta bawi dum ko daaja sakinata wala daaja ko Allah sakinata Allah jippini sakinata o deeyere mako alayhi do wala nabi do acci do mo wondi o wondu de Allah yigi na Sedemu o wino en to sani yas nani imitado ido izu tumande huma kambido fil harika fannere to tumande gondo tas kabamere alla iko kambido nde alla jippini deere nde o jippini sakina o jippini yurme de ma e bayde jokka on tuma ko alayhi do makko adamiru yaudu ala nabi nabi alla jippini deere nde to nabi jo awai wi mo accido abubakar kono maya nolanda ko imma na abubakar wonduno yande wonduno re anda don tayo ala darja tayo ala imana tayo ala yani o ala darja ko hebira de yerende bay Allah jippinede karena abubakar ma o ti ko abubakar wonno hala no me gonno abubakar ronki hebirde de yerende sakino yurume ande Allah jippinedu o ronki budel bay kambe do wonduno to onolanda do to Allah wati do wa ayyadahu wa sembinira mu ay hani wa ayyadauna si woni lo fa anzalallahu sakinatahu alayhima wa nawil sani yasmaini izhuma fil khal idan fa anzalallahu sakinatahu alayhima wa ayyadahuma kono Allah wa dare dum fi o wi fa anzalallahu sakinatahu alla jippini deje munde yume munde alayhi do annabi do wati wonda ko kafa me wa ayyada wa sembini mo kanko dun gadi wato wonta ay goddo to bi junudi e kono lamtara wa gon yani wa jala wadi kalimatal lazina kungul ben kafaru yedduga sufla woni le wa kalimatullahi kungul Allah ngol yi al ulya kungul wondo wallahu ala azizun ko tiddu hakimun yedo tayib yindi to be hani e suratu tauba arden bawka aya noga e juji na aya noga idi o wi hondu alla dali la qad nafarakumullahu gondi alla walli on fi mawatina nukuli kathiratin hewdi wa yawma hunain nyande are wonay khazwatu hunain idu tumande ajabatkum hauni on kasratukum hewgo non dudu gormon purgol mon dudu falan tughni ankum shay'a dun nafani wa daqat alaykumul ardu bitti dumu leedidum bima rahubat kum kondi yajuno summa rafti walaykum mudbirina dugudum tayyib allawi summa rafti anzalallahu allajibni sakinatahu deje makonde sakinatahu yurmende makonde sakinatahu sakinatahu balla makongal o jippino ka fammere to do andadura don kadi o jippininga fa anzalallahu ma anzalallahu yabti alla jippi sakinatahu yurmende makko ne ala rasulihi do nelado makko doka ka hare hunay no wonne annabi ataba gumdirde wa ala almu'minin e do gumdimbe denke kido andika famere to gowi fa anzala sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha do wi ثم انزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين دو غوندي دو بي دو غوندي به دي سكينه والله وانزل جبني جنودا كن لم تروا غويا وعذب الذين كفروا لتبن يد بذلك جزاء الكافرين من ذلك انت بيجول بتدور بي دو غوندي بك هاري هوني bay Allah jippini deegere ne annabi jo o jippini gomdinde den kadi ka kharu ka fammere to ka sani yasmani to iz huma fil khari fa anzala sakinatahu alayhi do Allah jippini deegere munne do annabi jo tun wa ayyadahu sembini mo kanko tun bijuru dilam tarawa rabbu bakin fa hon to wonto no de annabi jo ka fammere on tun sidum ko dal jaka modo walti me wiyo na Abu Bakr wonno to jabe dum buri on mo dalde ke suwi kambe wonno don be hebani sakino wonno de mabbe o hebani sakino jondo hiro andi wonde kamodo Abubakar no mari pula ngal karete imanu mabbe on ti pesi ndirama e imana ngal sabu mu foko imana ngal Abubakar ngal ko ngal pesa ta ko ngal buri mar de poa
kono Abu Bakr do heba to sakina jono do be gombimbe be tarete imanagal musi pesa ma imanagal Abu Bakr ko imanagal ba imanagal Abu Bakr ngal ko ngal pesa do ko be gombimbe hebi sakina do me como vous expliquer ça c'est grave c'est ça mais revoyez votre position ngare position mo wondo yemu ma position mo wondo wande Abu Bakr Donc, ko Allah jippini deedere makko de ala rasuli e do nerado makko wa ala mu'minina e do gominde be tawete imana ga mabbe yottaaki imana Abu Bakr kono kambe be hebi sakina Abu Bakr se ko kanko wonno ka famere to hebaani sakina kon wi do en on jabay ko Abu Bakr wondo ka on salo to jetto ko faado si tay non ko dun jogi do wi don ko dalil lon tan ara e do meda ko dalil lon tan gonni kono sakina sendirte be ronka hebude kambi sim wondude haybe be hewtaabe kañum waawi hebude e sakina waawi hebude sakina don kambe hoore maɓɓe heɓe duwano hebude sakina on ɗo siko kambe wonduno ton kono he yiltitano nder seeɗa ko sifi ɗum muslim rawa muslim fi sahihihi صحيح مسلم سلون دين كمسلم في الصحيحين سلون دين سيدي حلال السنة والجماعة دفتفور دين سلون دين تكي دين قرآن كمورو يوتنا نونو هولين دين دو كوكو ونو هارو دو دون دوارو تير دو تاديون مفهم دي هرأي واتنا يلي يوتنا نجد عن أبي سعيد رضي الله عنهما قال أبو سعيد لي قال وي رسول الله نرى الله صلى الله عليه وسلم نريد تنو وي لا يقعد جودا كاكو قوم ينب يذكرون الله بجانتو عند الله الا سوانا حفتهم هند بحفتهم سوما يبي الملائكه ملائكه وغسيهم سد بالرحمه يرمين ونزل بجب عليهم دوما السكينه ديجري فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين أدو صحابة جوي ويم بجودة تاكو نكوغو هاي بجانتا دي اندى الله كتكو يجولي دي فتوانا سيوانا هردو ملايك علي هندا دي سوما دي يرمين دي الله دي جيبو دوما دي السكينة دي جرن دي يدن كقرآن انتو وذكرهم الله على جانتو دي fiman indawbe wombe kamako rawaahu muslim dum imam on imam muslim siti dum kada tarema jore do mingi onon dum sen jodi kado e nokku foti ko juuni de foti ko nokku jantor do haray muslim deftere burnde sellude de kamo wi wonde haray enen do malaika hunda e yurme nda Allah den sudda e wonde yipoto e dume at sakina de kono eɗen jooɗori ɗen tum ma woɓɓe men jooɗori tum hay fewno ɗo janta goɗinde Allah sakina de jippi e maɓɓe wondunoɗo e annabijo on ka fammere sakina jippi e annadi de accimo ɗon wonde ɓe jantike inde makko de idu huma o tuma de kamɓiɗiɗo fil harihiɓe ka fammere kono fa anzala sakina Allah jippini deƴere ɗen na alayhima na do e maɓɓe kamɓiɗiɗo wonɓe ka fammere ɗen ko alayhi do annabijo on tuma sikka wonda ɗo e goɗɗo oɗon marital deƴere mayumen wa ayyadahu Allah sembinirimo wallirimo o wiyani wa ayyadahuma kamɓe ɗo wondunoto wa ayyadahu Allah sembiniri annabijo on bi junudu en kono lantara wawo o wiyani akunama Allah ko Abu Bakr wondo sakko ɗum wonana ɓe yani e dalil lon tagon hey si neɗɗo ala dalil o ɗaɓɓay ɗum dalil annda ko ɗaɓɓo hollugol dalil wonɗo e ɗaɓɓugol ɗaɓɓangol hunde nden dalil ko piji tiɗon ɗaɓɓude dalil na dalil de wonɗo wonde par ce que ɗum ɗo wona dalil ni kono hani ɗo landita landalngal ko Abu Bakr wonno toon fay ko ɓurana janngaɗo haala non en ara yandi be baano deejere nde on tuma na haalugol haala kan fiyo ɗum ɗo wonanɓe dalil ɗon tago sinaane kamɓe wonno ɗon a waaray oɗo dalil mum kadi o yehi few haray ko yiiɗi naam arten joni ka suratu al fatah
andara ndo gadi ko hondum Allah yewde fi sakina e jippin kon sakina suratul fath naam bismillahir rahmanir rahim inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'azizan طيب هذا الله هو الذي كان كو الله وني انزل جبين دو السكينه دجرند السكينه يرمند السكينه بلانغال او جبين دو النبي دو في الغار قال او جبين نو كيوم هنا انتو دو النبي دو غومدي مبه هاني وي كو كان كوني اون انزل جبين دو السكينه دن دجرندون دي يرمندون في قلوب المؤمنين ان دي نير بير e gomdim be dem liyazdadu fiyo be beidu imanan imanagal ma'a imanihim wadude imanagal ma'a walillahi junudu samawati wal ardi wa kana allahu aliman hakim nous y bejoube teddu wa yido kade allah jippini dede de erke gomdim be ben fiyo be beidu imanagal kohonno wali o wonduno do e annabiijo on ka sammere kanko ka qur'ana min poi o tawaka fiu ko gomdimbe be wondano e annabiijo on ka sammere ton hebi kon wondude e annabiijo on kanko hebaano do wondude annabiijo kono non andi si o wona e abubakar sakko kandu jette wade on tuma dalil lon tagol abubakar yani yenka ka suratu fatihi ton ta aya sappo e jeta timagi Allahu la qad radiyallahu 'anil mu'minin alla gumdi alla welahma e gumdimbe iz yubai'unaka tumande be yeyundirayno ema takhta shajarati kalilikino fa'alima andi ma fi qulubin kun kunen der badabe fa anzala kisan o jippini as-sakina ta dejere ne alayhi dubeldon edo ben gondi me dawela wa sabahum o hebini be on bandi be fatra uddal tari bamba dinga do kadi Allah jippini dejere den edo ben gondimbe tuzu ko sakina goto ka patido ko sakina goto ka tawbato ko sakina ka haru yado ko sakina ka hunento ko no dido nokkeli ko hebditidi dido en jantidi ala sabilin misal no we no wodi nokkeli goddi go ka qur'an di andulum buddo kono nakta fi biada dum do yoni ni en fi en fam wi gondo ko kanko wonduno e annabi ji on ka famere sane neini iz huma fil ghari be janga e ha fe ni hala kombo be daina be jangi o kuntu be dallino ri o huntere e aya qur'ana zame be dallino ko tin do bakke ko tin do on badali awa e hino do joni ko ono woni suba si ko Abu Bakr wonduno e annabi jon ka famere qur'ana la bini be hebano sakina fiu be hebano dejere fiu be hebano kiyeti fiu fede mun hari be denji hari ko be annabi akki ta ko jokki ko fu on tuma mocca be don inna la ta hadal wa ta suno andi tinabe inna la amana an la wondi e meden ko nonno neddo tete do imana gal mun no kuri imana gal tabu mun ko on no wondi annabi jon no wondi jibril no wondi allah ta ko suno aw andi tinne wonde ma فَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْهِ دُونَ النَّبِيِّ يَوْمَ يَدُمُّ غَدَ سَكِينَةَ جِبُّ عَلَى رِيَاهِ فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ دُونَ النَّبِيِّ يَوْمَ يَدُمُّ غَدَ سَكِينَةَ وَأَيَّدَهُ وَسَمِّنَ وَبِجُنُ دِلَّمْ تَرَوَا كُنْ وَسَمِّنَ أَوْ وَنُّ دَانِي أَنَّبَا جَ وَنُّ دُ وِيدِ وَنْدِي دَ مَكُولَا تَنَا فِيُونُ وَاتِنُ مَدُ وَيَكَنْ هَبَا لِسَكِينَةَ سِبِجُلْ بِتَدُّ بِ حَرَايْ وَلَانِي فِي kono neddo si ala hunde mahimo mari hunde himo dabbande den dal gurndo wat ma fi jong gandangal tawi gandal no wodi famo ala ma gandal e famo no wodi kono nunda ala insa fa ala ko ba dum watta si kam ko don no nundi o janga qur'an ha ko dayna yimbe wina dum do ko dalil lon ta golli mo jangi o ala famo famo mari gandal famo kono ne ala ko nunda
woni woni wala woyirta o ala non da ko pusa mo yo gollir gandal makko ngal hara o toñani go o ala non da ko pusa mo yo gollir gandal makko ngal o acca da bangol ko ala dalil dalil ko sem ko du ko wondo da ko de yimbe ko wondo parande fedde sina do qur'ana no labbini do waata wonde o wahabiyajo zakar wano huwe wilde non bayru dundo metta samo wala tado udda ko ha ko haro o inne ko dundo woni dalil on tabala bu bakko ya dum dando te dan bakke ko dum o woni wilde karamo ko jo hono makko tay ko yewti ta ko wigo no udditi hundo ko hay ko bari ko wando den no baro ko baba kono ko dum o wiata ande ne kadi sebi mo dum nayen no kanga da tawdi dun ko makko ako baro o inna ko dum do ko dalil lon tak wala bu bakari wadi walle hon to dalil won hon ka bu bakari won do inde mabbe windaki do inde won no ga won windaki do wa idh yaqulu li sahibihi tuma do yano wondi do makko wondi do ko wondi do ko mo ba bu bakari wondi woni wondi ka ko goddo go haray ni be landa ngal do landa fitu kanko al sin badaka la hala ko abu bakari woni do sakinon jippi be ronki e bude tay kadi be mari imanagal purgal imanagal tangum fowyo halu o wona kambe wonno don di ko dum hadi wala wonno do to on hari ala imanagal ko dum hadi o heba sakinon garuna dalanni munno naam arten don joni e kongudu didi makuji didi Abubakar fi hayim be ben fama be heli tora hakille mabbe den be fama ko yewta be gollira hakkille mabbe de haranaayo goddo famambe naayo goddo famambe mo kala heditora tawe bembe allawi allazina yattami'una alqawla wa yattabi'una ahsan do wonu ben heditodo be kongol hedo wowlu don ko wowli ko be analiza be gollira hakkille mabbe be gollira qur'ana be gollira sunna be gollira sharia ha be anda ko dum do ni ko labi kon fa yattabiuna ahsana be gol be jokka on tuma kon ko buri labe de tan mo adden kongu didi yewtere arwaniye den ko fewndo Abubakar wona lontinede fi yeyo dirangal fi bay aw nanen ngodon kongol mabbe ka defte ahli sunna wal jamaa wanadi ka defte dambitiide e mabbe be bay wobbe no dambiti e mabbe do ko wonde narude be do ko yimbe sunna wi'i hombe woni be yimbe sunna honto yimbe bidaw musibe yimbe teddo be ko andi to be bedo karamo ko be hono o be dayna tay yimbe be ko hondo ne do bidaw won si tawi sunna ko golnirgol sunna annabiyo hara yeye ka tugale dina joyi ka mabbe awa joni de fow mabbe de tugale de fop hide forno diri e sunna e farilla yo yani do julugo gila salliga on gaw no wadi sunna no wadi farilla wata salliga de do ko alda e farilla ma ko alda e sunna salligi on timmata julugo ngol no fuddori sunna e farilla no gorno diri ha gayna wata julude farilla to wata julude sunna dum ko be ka diya horu gongol ko no woni zakugol ko no woni yogol makka ko no woni pidi din fof ko yettuda ono yano harlo diri e sunna e fayla hay goto a tan din din ko hanno hebi jurbe wobbe do arbe nodditi do yimbe sunna hebi be ko yimbe bida si tari ko julu gongol no wonde sunna e farilla neddo wada tendini de do mo juuli jurde makko ne ko jurde sunna e farilla ala ka goddo lombo do yaka ko sunna wada na sunna ko no do don dan de imbe kala golla dal wada e dewam ngal dinga wonde sunna e farilla awa aborti de tabi kon no wobbe ari do wi kambe ko be yimbe sunna yimbe sunna wi yimbe sunna me anda ko yimbe sunna ma ko yimbe ko sunna ta sabu be hebe mari ahali sunna no to ahali sunna no to ahali ko sunna to do yimbe sunna no to yimbe sunna no ere ko me wi do yimbe sunna yi yimbe ko sunna ta no to anda dum ko be on den nande do yimbe sunna yi yimbe sunna yi e yewta e be joni ko Abubakar yewti tawa defte yimbe sunna al jamaa musifi feondo de lon ko to tum feondo tay mo baya on no kuda wade de gaina kata si nani do do areng e yutere mabbe feondo tay heuti ka be faato ha
no heddi balde seeda e faata ko mabbe nanen don gari ko be wi'i haray yo jom hakli heddi tayyib tayya ye defte no wi'e Abdul Farid hibe sipo ka khilafa kalon tagon kayi yondira be wi allazina ben takhallafu lundino be salino be an bay'ati Abu Bakr kayi yondir ko Abu Bakr fi yobono khalifa bayanna be tin بين علي وعلي والعباس والزبير وسعد بن عبادة بيدونو تواي سليم بي فأما علي وعلي والعباس والزبير بيدو تاتو فقعدوا بجودي في بيت فاطمة كبيت سود نين فاطمة بيت النبي حتى ها بعث نولي إليهم فادمة بأبو بكر عمر بن الخطاب نولي عمر ليخرجهم فيه ويرسم بك سود فاطمة من بيت فاطمة وقال له ابو بكر يعني عمر ان ابو سيبل سالك ارغول ووتا ييغنفا قاتلهم ابو بكر وعند لما فاقبل عمر اري بقبس وارضي جولل لغاليد بقبس منا على ان يضرم عليهم الدار السنه يدوم فلقي فاطمه بنت محمد نين فاطمه فوت يوم فقال ابن فاطمة ماك يا ابن الخطاب جيت لتغرق دارنا الى ارسلنا سودان منهم قال لك قليل ماذا قال عمر نعم كنون تيجي ونري او تدخلوا ماناتهم فيما دخلت فيه الامه ماناتهم كمبتلون نات بهم يين ونرى يوم ابو بكر جون يوم وطنهم الله اكبر سبحان الله non windi e tokete Abdul Farid juzo arano sengo derol no juzo nayabo sengo derol teme didi e chapande jowi e jene undo ko kongo Abu Bakr e Umar golla mabbe ka feundo londa gol ka feundo yeyndir gol wonde sibe salige warbe be ya ardi e leggal yite ha sunna sundu subhanallah قولون دو ولي هذه اول فتنه في الاسلام ظهرت على اهل بيت رسول الله دونك فتنه اواني دو فينو دو دو بينغوري النبي دو واول عدوان من الامه عليه امه اسلام يعني اجا بن صحابه بنكو ارنده يجيتو غول دو بينغوري النبي دو والله مودي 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 ها وايد ها ولا ين قد عجبي هاو قول من لن تعمل قولي أبو بكر يقوم أبو بكر حيث يقول ثمان دوري فإن أبو سيبل سالك فقاتلهم حبوب وارب سن سن أولا يذكر قول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا أبو بكر أن داني كونغول النبي جو كووري ديو النبي جو النبي جو فئيني أناني ويجتي جوني كونغول النبي أذكركم في أهل بيتي iran din tin do yim be sudan abu bakr yejiti do nan so inna haray haboy be haboy aliyen ti be yasan dara ka payar wa biya don dakara wi endo ahalu bayti tonya ka qurati da woni su sun kude do hibe tonya ahalu bayta tonya kamakko sunnu gol sudu na toni a jaka kamakko dun na toni ka abu bakr dun na toni ka umar dun na toni faqati hum warbe si daran dun na toni kamo الله اكبر الله انا ابو بكر يجد النبي اني تارك فيكم الثقلين كتاب الله واهل بيتي وعترتي ابو بكر يجد النبي مي اتشيم الثقلين تبدي كتاب الله دفتر الله واهل بيتي بين وراند وعترتي ابو بكر يجد كابنا انا انو كان بهون كنان ديلو بخاري مسلم وين كان بيرون كنان دي انا عندي دون بخاري مسلم عندي دون ابو بكر يجي دون الله والله ابو بكر يجي دي اللهم ذاب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا يجي دي انا حرب لمن حاربكم وسلم لمن سالمكم النبي هي اونم بينغوري اندن كومي حبي جي دو حبو دوم مي ويل جي دو ويل دوم ابو بكر يجي دي الله اللهم هؤلاء اهل بيدو وني بينغوران ابو بكر يجدي دون كابنا نانو سبحان الله اذا هاوا كثيرا من عمل عمر
golle Umar de wa min qawli kongol makko haythu aqbala law arno bi habatin ardi leggal min nari yite ala an yudurima dondo sunnata alayhi mudda sunnatu dondo mabbe ka annahu ma sami'a min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ay sikka Umar nanani an nabiyyu ya fatimatun bad'atun minni yuzini mara Umar nanani anna bi nawi Fatima ko huire am no lorrami ko lorra tam ko wala allahu kana gadu umira bi izaihim wa muqatilatihim wa ihraq darihim asika Umar ko annabi yamiri be ko hondum ha ko lorru gol be ngure mabbe de habu gol be sunnu gol suudu mabbe dum wa abi adu arabiya dum na toñe non ko si arabi da woni wiide do alu bayti no toñe alu bayti be da ko toñe gal sunnu gol suudu na mahi bo kam sunnu suudu dum ko jamno sunnu suudu ana toñe waru be si be arba na toñe no ah allah wagad zalamu ahlul bayt be ko ni be toñire ahlul bayt anda wa abi an ya do be toñak wallah wa ma ra'awhu gugum hey berena no hakkeji be haysi be halani on don wa ma hafizu berena li be respectali be teddinali wasiyata rasulillahi wasiya annabi on be ngure mabbe den sede mum baydi teddini ko sunnu gol suudu fatima no sunni dande kala won do ton sona dum be yabe wotana abubakar ya subhanallah subhanallah bedo wanatu ma zukiru bi be yejjiti konko be wajora wa azu aliyan be lorri ali wa fatima be lorri fatima wal hasana be lorri arfa wal husain be lorri al husain sayyida sababi al janna wa hum al bayt tahara ko be woni be ngure sudu lahabal kanna wa kana izahum wa muharibatuhum iza wa muharibatu lillahi wa rasulihi bedo toñu golbe soñu golbe jattan golbe toñu golbe war golbe sunnan golbe ko du woni toñu gol Allah ya annabi do nam arte e kongol Abubakar gol dunda ko feundo be lonto to hay be lannaka yeyo diranete ma wota nede do wala ti widen onno on khilafa don ko masruqa ko mazluma ko maqsuba mi anda dur ti bedo no hawangol kongol me hawaka sunnugol suudu bengure annabi jon ene hay si tawana bengure annabi jon no jarani lonto todo annabi jon fi yon lonto sunnoygol suudu goddo e bengure makko den fu ndeto Islam no jabin lonto to do annabi on ni o lontorta on tuma kadi wi on bal lontal ko shar'iyya no mo wi ko jattangal sunnoy gol suudu fiyo hetto don fiyo woda na jattugol na tonugol na kaltugol na wujjugol mo wi dum haare do o haara ka on kiji mo on arenka kongol mabbe feundo be maaya na ko feundo be lonto yayin ka tariqu at-tabri ka defte ahli sunna wal jamaa wana bi dambitibe ne wallinobe ko be yewti kon ko ya dabba ko yewta dabbobe ka dambito dabba ko hala be halata be yewtata ko mo be dambiti ka mun ko yewti ma windi be dambiti kama tariqu at-tabri qala wi qala abubakar wi feundo tay hewti ka be maya be nimti o wi inni min Abubakar la asami sunaki minin sali ala shay'in yadu fus min ad-dunya kaduna do illa siwana ala salatin edutati kinidat dunya sidon faltu hunna dimi wallo Abubakar wi feundo maya minin ta kaduna do edo fus goy siwana fiji tati mi do wadno wajittu mi yelike annino min taraktuhunna mi accino di hana mi wadali minse peundo be mayata wa salatu piji tati taraktuhunna mi accidin wajittu mi yelike innino min faaltuhunna saa mi wannodi wa salatu tati wajittu mi yelike mi yiɗi annino min saaltu mi landino anhunna gaydi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
Ido piji tati ji tati sayyidina Abu Bakr maki wanda hibe ninsi. Piji tati di bewali. Be acce no di. Allah. Piji tati di be acce. Be wada no di. Piji tati be lando tono si maji anna bi kapati ben se inda. Onnon do be uri do anna bi haren se. Abu Bakr no firsande. Bayi fa amma salat amma tati Allah idin waditu di miyeli. Annino min hara min taraktu hunna mi accino. Tati di mi yedi sinno taw mi accino di nu. Dinko honu. Ehi wadittu minu mi yedi ma. Anni hara min lam aksif mi hunchan. Mi nyortay baita Fatimata. Subhanallah. Beri mi ninsi. Mi yedi no hara nu mi hunchani suru Fatimatu bintu nabi. Wallah an sayin gayun wa in kanu gad ghallabuhu ala al harb haydi tawbe sukinu sundu e do habu golla e do timpa gol e mod be ninsi ko be hunjano sunfa hibe yeli harabe wadan dun ko go e piji tati de bewi hibe ninsi ko be wadan non hibe yeli tabe wadan وددت أني لم أكشف بيت فاطمة عن شيء وإن كانوا قد غلقوه على الأرض. والله يقول لك حرامي حرامي هن كانوا سودوا بيت النبي. قال الزبير بيقول نورهم. إجا كان يحكي نورهم. والله حرام نافيه بيقول نورهم. قال بي وددت من يدين إني لمن لم أكن ملاد نوك حركت الفجاءة السلمي وعني كنت قتلته سريحا أو خليته نديا بي ميالك إيجا كمي سنتان أو يتدو السلمي جا كمي أتشين أو يحفو والله جا كمي أتشين أو يحفو ما مي ورم تنكون حرم سنالمو إيه أبو بكر إيه وبين سن بني آدم habe ninsi be windi kadi be sunnani bani adama sunna be mayata be ninsi ko be sunnanno on neddo don daga be sunna tanamo be wonno mo warde awa waran warande ma be accita moya dum do ko yewtere Abu Bakr e defte al sunna wal jamaa na be wadi tumeni no andino mi yawma sadifati nyande sadifatu bani sa'ida e de moddi de kawabi a jowon dalde neddo Abu Bakr e Umar e Abu Abid ibn al-Jarrah wonno be dombe Abu Bakr wi kambe be yeli no harande nyande yow mo saqifa nyande be nde be wanno do min haytu khassatul khutaba ta be giri be kafin ha be wonti be do be yeli no nde nyande kuntu ala milad no mi Abu Bakr gazaftul amra mi werlo yamironde yani khilafa won gol yedo fi ulgi dane ahadu rajulain goddo worbe be dido yuride o fandori Umar wa Aba Abdata bun Jarra Abu Bakr wi no yeli no jaka nyande saki bande de wiyeno Abu Bakr yo lonto ko am buri moccude ko annabi wadini be e mi yeli no jaka den nyande mi accano Umar ma Abu Abdata lonto ala wanani فكان احدهما اميرا وكنت وزيرا او بيت ميتا يقول ما بيونا امير مين بيونا فريمير مينستر طيب بيو اما الله اما سيكودي وديت مي يلي اني نمي سالت حرمي راندي رسول الله نلا دو الله كوم يدو اي جاكا ميلاند تو النبي جو وديت مي يلي كي اني نمي سالت رسول الله ميلاند كي النبي جو لمن هذا الامر كوم بودي اندي يميرو يعني خلافه يعني لون تا غونغول فلا ينازعه حرفو دي راني ما كو حد ميكو وبنيسي انو غلاندو كوم بودو انو لون تا دي حرفو دي راني ما كو دونك نينتي فونو كانين تنا فتا فونو بماي بي وادت مي يينو اني نون سالتو مي لاندي نوك مو حل للانصار في هذا الامر البسيط بين ني جاكا مي لاندو تو سي انصار نو مال نو جبال لون تاكول وادت مي يني كان مي كوند مي لاندي كي سالتو مي لاندي كي مو عن ميراث ابنه الاخ والعمه مي لاندو مو رونو غول بي دو بانديراو اياي فان في نفسي منهما شيئا sabuno ka wonki ya wonande dido piji hunde ko misikiti tarikh at-tabriz juzu daya bo sengo dal chapande joyi edi subhanallah
كونوا فاهموا دندو هذا الكلام يناسب أن يكون ممن لم يصاحب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولم يسمع منه روايات في حق أهل البيت وفي علي فهم ونرن تندون دونغول دو كونغول كون نتو تاويته ملاتاكي نووندي النبي نتو موونداني النبي در نغولنا موندا وانو أبو بكر كوالان دو تنودون دو كون حالا ينو ديرو بيجيكا hala ko mo nanani kadi annabiijo on no yewta filla yejidi be filli fi haqqi ahli bayti haqqe be ngure mabbe den gila ka bukhari e ka muslim bay ko dum dambi tido ko mo nanano dum do wa fi ali mo nanani ko annabiijo yewti e ali ka ta jabti ahli sunna wal jamaa ka bukhari e muslim ko o do hala no di do piji hado de na abu bakr be wi do men ngurnda mabbe dan fu kambe an kambe di do wondi immode e jodo honno be ronkiri landaade dum ma ko honno be ronkiri nanirde jabaniibe ko be landaaki dum be yejji ko bani adam kono ko be nani ko dum berbe be yejji dum kaade nanaade bay woddi be nani kambe batti be ronko nanande walla walam yara minhu shiddata mahabbatihi wa tajdidihi law ko neddo mo yi'aani sattugol yiɗugol annabi jom ɓeygure maɓɓe e mawningol ɓe ngol ko hollanduto pisiɗo piɗɗiɗo piƴi walam yahdur ghazwata khaybar wala tabuk wala fi gadi hum komo tawaka gere on khaybar mo tawaka tabuk mo tawaka gadir hum kaska abubakir tawa ko on innayno jiɗo innayno faralannaɗe ɓay o tawaka ha kamɓe halantaendu walam yarifu ali ibnu abi talib komo anda ali wa fadlahu e ɓural makko wa sujaatahu e tuujat reedu makko wa mujahidatahu e jihadiyagal makko wa ilmu e gandal makko wa tagwala doole e kulol makko wa ɓurbu e ɓattagol makko min annabi sallallahu alayhi wa sallam ko lanndoto ɗiɗo piɗi kon ninsata e ɗoɗi en jabanaa ɗum abubakar kamɓe ɓe wuuri do e annabijo hiɓe anndi annabijo ɓe anndi ɓeyngure annabijo ɓe anndi ko annabijo yewti e ɓeyngure mum hiɓe anndi yiɗugol maɓɓe annabijo ɓe anndi ko ɓe wasiya annabijo wala kono ko ɗum ɓe wiyam walla haray ko ɗum ɗo wala wa amma ma yustafadu min hada alkalam ɗikko koko abubakar yewdani en ɗo ko honɗum faamude e ɗum huwa sakku wa taraddudu wal irtiradu min jihati ljalibi mallam hadalam wonde ɓe sikkitike ɓe waɗi yilti yilti ɓe anndani wo ko hombo lonto tono kono noon ɓe ari ɓe lonti jooni noon ka takko maygol maɓɓe ɗo ɓe ninsi ɓe yewtiɗi ɗo piiji araye jo haqqil gollir haqqille munde ndaara konngol maɓɓe ngal fi awwali khilafati fewndo ɓe lontoto e fewndo takko ɓe maayata ko ko ɓe yewti ɗo joomum waaway faamude e muɗum goɗɗum donc haray ndu soɓɓundu ɗo ko ɗo wonde ndu darnude artini coɓɓi goɗɗi ɗo sabu en anndi o kalamkojo wahabiyaajo o ko mu dalli souvrain sadir tartesi makko ko ya heɗo mo haa ŋooɗa yejjita ko heɗiɗaa ko aama ko a heɗaaki ɗon ɓaya laawol ta sina ɗum hayde o waɗanae odi o mo 30 minutes hayde o waɗanae mo 40 minutes o wattaa ɗum par ce que ɗon faamoto o faanaaka e o faamo fiu kono hara en ardanae mo toɓɓum toɓɓum laɓɓinen koko faala suurude yimɓe ɓen kon fof wattanen mo ɗon wonde ma hey ɗo leyda waɗa ɗo jawab yaɗo ko jawab bahir to e ngaen jawab bahir qouran min e ma jooɗoɗen e modobere mi haali ɗum a heɓi koye audioji am buy mi annda si a ronku heɓude wonde miɗo invitema sur le plan international kala ka faalaɗa ka réseau sociau ji miɗo invitema si a faala mi tawaye ka mojobe ma ɓeo naɓa numéro amo mi e ma jooɗoɗen ɗenɗodiren si ton a yiɗa toon mi liɓe toon yeeso maɓɓe mi talle toon tawi ɗum no aami nanima ara ka mojoɓe ka mi woni ga gila ka ɓe wonma ɓogande ko mi haari ɗum ka hospitalam ara tawami ɗon jooɗoɗen ɗon mi lappite ɗon e leydi mi holla yimɓe ɓen wallahi hiɗa jogii gandal no gasa faamuno toon kono a nunɗa a ala insaf a nunɗata ko gollirta ko haasidagal ko gollirta ko ngaygu ko gollirta ko ɗaɓɓugol yimɓe kono min ñande ni e ma jooɗiɗe wo mi saaka eɓe muuɓuɗaaɓe sof kala haaltinoɗoma haqqille mum hette par ce que mi holla ɓe ko hombo wonɗa haray honɗu mi landima waɗu sabu allah wata soñju en
wada audio mo 2 heures de temps mi gat mi arami wada mo 2 heures de temps sonje yimbe accu mi e ma fotte yimbe fouto nyande fotule wobe fouto nyande sonno rafidi do lome sari fotti e ma alu sen ko nyande yimbe ben fouto be accu heda gol audio ji uudu ji sonja do yimbe ko alda e ma nyande fouto sido addu do raddo bahir ko salal sen to e ngai e mojo be hebbina telefone yimbe mere hala mi mo wada raddo mi do to ko wala tera dubai ko neddo mo ayida ta nani wondo do mimbi do embi tuma ha jabu wale nduyi be ben foto wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa sallallahu ala muhammadin wa ala muhammad wa qul ja al haqq wa zahaq al batil inna al batil kan zahuqa وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بملائكه امير المعدلين الا حبيب ابن عبد الصالح امير المعدلين الا حبيب ابن عبد الصالح الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بملائكه امير المعدلين الا حبيب ابن عبد الصالح امير المعدلين الا حبيب ابن عبد الصالح Ali ibn Abi Talib.